Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV e garte kattande jomiraɗo subaka hande o gam yettinan don ko sifa kelle gadane jandiji leydi Sénégal joni palen koye jandiji ɗi aljuma nogas jiɗiɗi lewru mars hitande junnaji ɗiɗi nogas jeegom ko sifa kelle gadane jandiji leydi Sénégal eɗen podoro e jayde Walf Quotidien kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti ko yuti ala haali candidature Macky Sall toon to poste secrétaire général des Nations Unies ɓe kolliti kay wonande oɗo saaha joni ɓe ganda kañum goni Union africaine ene woni tan de gueɗe ɗe yettima toon kamɓene ɓe kolliti wonande kay haɓe gannoyi nangorande omo ganda kañum woni gonnoɗo e to hoorejo leydi Sénégal hono no wiiri kam musidɓe janiyankoɓe jani nde ruttanima ko yuti ala haali ndin ɗon couperi ko yuti ala haali kawguel africain kawguel africain ko wel hono wiiri kam musidɓe janiyankoɓe ɓe kolliti kay wonande fédération seydaga Sénégal mo football e woni tan de yaltine ɓaari ɗo tiiɗi ɗum ko yuti ala haali e ndin ɗon couperi caggal nde ɓe jeehi waɗi ɗaɓɓade mabɓe toon to ganda kay kañum woni toon to tastoyete hono wiiri kam musidɓe janiyankoɓe konngudi omo ganda kañum woni maître Seydou Diagne ine tawe e nder jayde ganda kay kañum woni jayde wiyetede jayde Walf Quotidien ƴeewoyen jayde quotidien de quotidien kamɓe noon ɓe garti e ko yuti on ɗon fannu kono noon kam musidɓe janiyankoɓe mboɗi nawirade ko yuti ala haali nden ɗon ñamade wiyetede ñamade suuɗade ɗo ɓe mbi kono tolni noon e temennayyi e nogas e jeegom milliard taw coppere meɗen franc CFA omo ganda kañum woni jaagoɗo kalfinaɗo faggulu Cheikh Diba ene woni tan de ɓe mbi ko Cheikh yalti haali kono de Cheikh haalani foof hono wiiri kam musidɓe men e janiyankoɓe ɓe garti toon ko yuti ala haali nden ɗon ñamade wiyetede ko ñamade suuɗade ɗum kala ine tawe jande nde kono noon jande ruttima e ko yuti ala haali candidature Macky Sall toon to poste secrétaire général des Nations Unies ɗo ɓe mbi ɓe kolliti kay wonande oɗo saaha joni Union africaine nana waɗa accéléré on ɗon cadence hono wiiri e jayde nde ƴeewoyen jayde Sud Quotidien ko hen arti ɓe mbaɗi natal mabɓe ɓe mbaɗi e gardinde natal mabɓe natal Macky Sall gonnoɗo to hoorejo leydi Sénégal ɓe mbi tan de ko validation on ɗon candidature mo Macky Sall wonande kay ɓe ganda kañum goni Union africaine ummarade e ko ganda kay kañum woni Union africaine fewde e ganda kañum woni toon to secrétaire général des Nations Unies ɗon ɓe mbaɗi hen e gardindi natal mabɓe natal omo ganda kañum woni Macky Sall gonnoɗo to hoorejo leydi Sénégal koye on saaha noon nden jayde wiyetede jayde enquête quotidien kañum nene arti hen ɓe kolliti hen kay musidɓe janiyankoɓe ene woni tan de Union africain kañum kay paari gam wadde parrainé on ɗon candidature mo Macky Sall ɗum koko yuti ala haali toon to gardugol makko toon to ganda kay kañum woni poste secrétaire général des Nations Unies hono no wiiri kam musidɓe janiyankoɓe ɓe gartinde konngudi omo ganda kañum woni Cheikh Diba ine tawe e jayde ganda kay kañum woni jayde enquête quotidien jayde ganda ko kañum woni e jayde wiyetede Les Échos kamɓe noon ɓe garti koye on ɗon soutien mo ganda kay Union africaine anniyi nangorande omo ganda kañum woni Macky Sall gonnoɗo to hoorejo leydi Sénégal on koko yowiti ala haali e gardingo toon to poste Nations Unies walla kay kañum woni fedde gotan fago winderde hono wiiri kam musidɓe janiyankoɓe kono de ɓe duttinima kan haala mo ganda kañum woni Cheikh Diba gartuɗo gam laɓɓitinde walla ni addude ittude ɗin ɗon tumamuyaji ganda kay addama ko yuti ala haali nden ɗo ñamade wiyetede o holliti kay wonande ala hen foof ko niɓɓiɗi ala hen kadi ko woodi ala hen kadi ko ganda kay e ñamlama te suuɗama to ganda kay ko ñamade suuɗani ɗum foof ine tawe e jayde Les Échos jayde Vox Populi kañum arti ko yuti ala haali candidature Macky Sall toon to poste secrétaire général des Nations Unies ɓe garti noon ɓe ganda kañum woni Union africaine dariɓe gam hollirde kay kañumen en gandi nangorande omo ganda kañum woni gonnoɗo to hoorejo leydi Sénégal ɓe ganda kañumen goni dariɓe kañumen gam nangorande ɓe ganda kañum woni leydi Sénégal ko ɗiɗon avocat ji ganda kay ko on ɗon pôle d' avocat ɓe ganda kay jalti noon jaltini ko teddi kañum woni kolliti kay wonande ko yuti ala haali ɗen ɗon ganda kañum woni on ɗon irrégularité ko yuti ala haali on ɗon conseil walla mbiyen on ɗon appel on ɗon jury d' appel mo kaaf ko yuti ala haali tettugol ɗum ganda kay ko kañum woni ndin ɗon couperi leydi Sénégal yidde hokkude ɗum Maroc ɗum ne kala ine tawe e jayde ganda kay kañum woni jayde wiyetede jayde Vox Populi jayde L'Observateur kañum yulloyi ko toon to CDC ɓe garti noon ɓe mbi tan de ko caggal kanɗon haala kalate kay woni tan de procureur ƴetti gueɗe ɗe foof e ko yuti ala haali ɗin ɗon on ɗon dossier mo ganda kay ko ene tolni e milliard uji ɗiɗi taw koppereje meɗen franc CFA hono wiiri kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ganda kay kamɓe goni e jayde wiyetede jayde L'Observateur jayde point arti koye candidature Macky Sall toon to poste secrétaire général des Nations Unies ɗo ɓe mbi ɓe gati kay wonde kay oɗo saaha joni kanko Macky Sall ene wonde omon heeɓa soutien ngaji limtimdi ko yuti on ɗon fannu hono wiiri e jayde e point acti ƴeewoyen e jayde L'As Quotidien ɗo gasniɗen robinet meɗen jaydiyeji kamɓe noon ɓe gattande ko on ɗon poste secrétaire général des Nations Unies wonande kay gonnoɗo to hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ɓe mbi e woni tan de oɗo saaha joni kay
gueɗe ɗe ɓe ganduɗa kañum gon union africaine waɗi passé à l'offensif hono no wiiri e jayde nde ɓe gartini kadi e Cheikh Diba mo ganduɗa kay yalti gam laɓɓinde walla ni gam ittude on ɗon tuma muya mo ganduɗa kay ne fawa e dow laamu leydi Sénégal caggal nde wiya nden noon ñamade suudade ɗum kala ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde las à quotidien bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe ayaw Pindi TV kasi haalaɓe ceer ko ɗum woni komin kemnorobinade ko sifa e kelle gadan e jaydeji leydi Sénégal aadi meɗen herbine jaydeji wonata ko altine soko weeli kena ɗo e nden min ɓe jokke ɗoftade caméra windade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.